Ko ɓe marɓe hakkil, ko ɓe annduɓe, yani na njofooɓe, komooɓe, tawan mo bee ko jonni oya kon ko kañum jeyi, maa ko jeyɗo ɗum on lontini ɗum. O yewtuno en wonde ko ko wona e haldede fotte e hoore mum, ɗum ko piihum wona kun e yeeyeede kun. Sharti kun ɗon kadi yo taw hara yeeyuɗo kun on no waawi jonnude kun sooduɗo on. Mo waawi henndaade kun, o jonna kun sooduɗo on. Yo taw kun ɗon kadi hara ƴi'al ka Alqur'aana maa ka Sunna araali holli hikun harmi. Yo taw hara hikun laaɓi wonaa soɓo kun. Yo taw hara shari'a on no newni yo kun naftore. Yo taw hara kamɓe ɗiɗo non, yeeyuɗo on e sooduɗo on, mo bee no humpitii, no anndi ko woni e jonnude oya kon e ko woni e henndaade kon. O yewtuno en wonde yeeyugol, a yeeyangol goɗɗo ko o nelaama piihum makko, yeeyanaama ɗum e ɓaawo makko, haray ngun ngeygu no wenngi ɗo o jaɓugol kanko o newna. Ko non kadi tiginaaɗo goɗɗum e juuɗe muuɗum, ñamaande ƴetta, kun piihun tiginaakun e junngo makko, naa kanko jeyi kun dey, ko tiginɗo on jeyi. Arɗo ñawli tigini on ko kanko jeyi. Ɗum waɗi si lajal ngal hewti, mo piihun kun tiginaa e juuɗe mum, on jogiiɗo on wonaa yo yeeyitu kun dey, oya newnaali. Si o yeeyii kun, oya newnaali, haray ngeygu ngun selli wo tuma oya newni. O yewtuno en ɗum, o yewti en kadi wonde jiyaaɗo goɗɗo, si barminii goɗɗo, haray kanko jeyɗo jiyaaɗo on, imo suɓinaa gootel e piiji ɗiɗi. O yoɓa coggu barme on, si wonaa ɗum, o yoɓitira coggu barme on jiyaaɗo. O adduno en haa ɗo ka. Eyo. O hannde ko kadi noone e dambugal goo, ka nder ngeygu, ko wi'etee ko riba. Riba, telen ka haala Arab, si innama arriba, ma raba yarbu, riba huwa mutlaqu ziyada. Ko ɓeydi wo ɓe innay raba, ɓeydike. Ɓen raba tiflu, raba zar'u, rabati shajaratu. Paykun kun ɓeydike. Amma ka shari'a, ko ziyadatun makhsusatun fi amwalin makhsusatin bi tariqatin makhsusa. Ko ɓeydirgol jawdi e laawol hertiingol. On noone ɗon, jawdi no ɓeydora non goy, kono shari'a on jaɓaa ɓeydirgol jawdi ndin non. No woodi non buy sikkuɓe e nder ngeygu ngun, ko harmi woo, ko si tawi riba no nder ton. O'o, no woodi nooneeji pus harmuɗi ka ngeygu, hara naa riba, naa sabu riba harmiri. Riba ko noone goo e nooneeji harmuɗi ka ngeygu. Wonaa kañum tun. Kono harmugol riba ngol no tiiɗi, sabu no Allah subhanahu wa ta'ala no rentini fii riba. O wi'i, "Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba." Harmini riba on. "Ya ayyuha alladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin." O wi'i, ko onon yo julɓe, hulee Allah, tertee fes kala ko yowondiri e riba, si ko on julɓe. O ari, kambaaji njani, njani moolanaaɗi ka Alqur'aana fii ñaamugol riba. No ari kadi fahin ka maakuuji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, kambaaji fii ñaamugol riba. Imo wi'i wonde wurin jeenalle 36. Sinda ɗum ɗon edi neɗɗo ñaamugol mbuuɗu gooto riba, tawa himo anndi kadi ko riba. Mo maaki ton, riba pecce mum ɗen no yaha kelen 70. Degré mum on, degré ɓurɗo fanɗude on e muɗum, ko nde neɗɗo yiidata yumma muɗum e ndaɗɗudi. Kambaaji ɗin no hulɓini fii riba on haa feƴƴiti. Ano woniri fayda yimɓe ɓen no foygintinni fewndo ɗo fii riba. Imma yiɗugol jawdi ndin, jasha'an wa tama'an, wa imma angal andugol taw ko honɗum woni riba. Ɗum waɗi no foti kala njulotooɗo, o yeto taw o ɗigginal ngal dambugal ɗo moƴƴi, andugol ko honto riba naatirta, ko honto riba woni naatirta. Da, ala wajhil umumi o anda ngu ngeygu ɗo, o noone ɗo sharia on no harmini ɗum, o ɗo noone sharia no dagini. Sharia kañum no yamiri en yo en ɗaɓɓu jawdi, kono wonaa no ɗaɓɓirɗen wo. Sharia no walini toon laawi goo ɗin ɗon, no holli toon laawi goo ɗin ɗon, jawdi ɗaɓɓirtaake ɗin ɗon few. Ɗon, en janngi ɗum e dambuɗe goo ka defte juutinaaɗe. Ɗo, o wii ɗo, "Wamna, haɗu, riba al fadli, riba ɓurondiral. Wan nasa'i, e riba nennondiral. Fin naqdi, ka mbuuɗi, wal mat'umi, ma ka ñaamete, la fil ma'i, na e ndiyan non." O addi ɗo wonde riba no waɗi nooneeji ɗiɗi. O addaali noone tammo on. Riba no mari nooneeji tati. No mari riba al fadl, riba nasa, e riba duyun. La, imo addoy tammun ɗum kono naa ɗo, mo addoy mo yeeso. O wi, "Wamna, haɗu, riba al fadli, riba ɓurondiral." Riba al fadlu fa huwa kullu malayni ribawiyayni min jinsin wahidin idha zida ahaduhuma ala al akhari bi ayyi itibarin, sawa'an bi jawdatihi, bi rawajihi, aw kadha, aw kadha, aw kadha. Ko kala jawdi, jawle ɗiɗi, ko ɗe noone gooto. Ko ɗe noone gooto, hiɗe fotti e ella riba fadlu on. Si ɗee ɗo wattitaama, goɗɗum e mum ɓurnaama ɗuma, haray woni ribal fadlu. Foti non ko ɓurnira ko wiigol ko kañum ɗum ɗo ɓuri labeede, maa ko ɗum ɓuri heyɗude, maa ko ɗum ɗo woni mode. Haray dagaaki. Kaŋŋe e kaŋŋe. Kono adno e hadis Abdullah ibn Mas'ud, o nafsu makko kadi fayda hadis Ubbad ibn Samit, radiyallahu anhu. No ɓattiiɗi kanji ɗiɗi hadis Abdullah ibn Abbas, kala Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Adh-dhahabu bidh-dhahabi, wal fiddatu bil fiddati, wal burru bil burri, wash sha'iru bish sha'iri, wat tamru bit tamri, wal milhu bil milhi, riban illa yadan bi yadin, ha'an bi ha'in." E lafzugo o inni, "Faman zada aw istazada faqad arba." O wi, o addi o hadis Abdullah ibn Mas'ud, o wi, "Mislan bi mislin, yadan bi yadin." O wi, "Adh-dhahabu bidh-dhahabi, wal fiddatu bil fiddati, wal burru bil burri, wash sha'iru bish sha'iri, wat tamru bit tamri, wal milhu bil milhi, mislan bi mislin, yadan bi yadin." E riwaya goo ɓe ɗi, "Faman zada aw istazada faqad arba." O addo e hadis goɗɗo goo, o wi, "Fa iza ikhtalafatil asnafu fabi'u kayfa shi'tum idha kana ha'an bi ha'in, aw idha kana yadan bi yadin." O linti ɗiɗo jeego, ɗiɗo karama ko ɓe innata usulu ribawiyat, daƴƴe riba ɗen, lasli riba on. O wi kaŋŋe e kaŋŋe sino wattiteede. Woni non kaŋŋe on ko tafaaɗo, woni o tafaaka, woni ko kaŋŋe waɗaaɗo mbuuɗi on, tafaaɗo mbuuɗi on, puttiiji on, ɓay hari law, mbuuɗi ɗin hari imma ko kaŋŋe ɗi tafete, wona puttiiji, ɗum no wi'e dinar, Ma hara ko kaalis tafete ɗon, tafa, waɗa mbuuɗi puttiiji, ɗum woni dirham. Woni ko ɗum, woni ko tafa ɗum waɗa koɗi noppi ma, chaîne ma jawe, woni ko heebeere ko tafaaka, woni ko condi mum ndi fow, si ko kaŋŋe e kaŋŋe wona e wattiteede, ma kaalisi e kaalisi wona e wattiteede tafeteeɗo on, ma ɗum ngawri e ngawri, ma muutiri e muutiri, ma ɗum tamaro e tamaro, ma lanɗan e lanɗan, ɗiɗo jeego, o wi ko yeru e yeru, ko yo fotu ter, ter, ter. Junngo e junngo kadi. O wi ɓeydanɗo oya, ma ɗaɓɓuɗo yo oya ɓeydan ɗum, haray o waɗi riba. Ɗiɗo jeego o kontiri. Yarli riba ko ɗiɗo jeego tun wonata e muɗum. Karama ko ɓe yaari ɗon laawi ɗiɗi. Ɓe watta qiyas ɓen wono zahiriyanko. Ɓen wi'i riba ko ɗiɗo jeego pet wonata e mum. Kala jawle luttuɗe ɗen fof riba naatata. Ɓen ɗon ɓe yani, ɓe yani, ɓe ajjiti, ɓe talli. Jumhur e luttuɓe ɓe inni, ɓeya jawle luttuɗe no woodi ɗe riba naatta e muɗum. Ɗum ɗo Nelaaɗo addu tun misal, exemplaire, article. Haray buyi no naati e ley gootum kala ɗon. Kamɓe ɗon non ɓe yeddondiri addugol ellan ɓay si a wi'ay jooni ɗum ɗo e ɗum ɗo ko gootum. Ko be tawa no nandi, no woodi ko kafi ton. E ɓe inni qiyas ko ilhaqu far'in bi aslin fil hukmi li illatin jami'atin baynahuma. Ka kaŋŋe e kaalis, jumhuru e yaari wonde ɗum ɗo ella riba, ella si tawi, ella waɗɗo tawi riba no naata e muɗum, ko tawde ko kanji woni thamaniya. Ko ɗiɗo ittete sooda piiji. A yahay ka maakiti naɓa mbuuɗi ɗin, sooda maaro si ko maaro faalaɗa. Goɗɗo naɓa mbuuɗi ɗin, soodoya janɗe. Goɗɗo naɓa mbuuɗi ɗin, soodoya siman. Goɗɗo naɓa mbuuɗi ɗin, soodoya conci. Goɗɗo naɓa mbuuɗi ɗin, sooda oto. Goɗɗo naɓa mbuuɗi ɗin, sooda gatal. Ɗum woni e itteede piiji ɗin soode. Ɗum woni ella on. Ella on, mofte ɗen fuu no hatonjini e mum. Ko fuu hatonjini e mum kon, ngurndan gasta ko e ɓaawo mum. Ɗum be yuɓɓe, ɗum gasata mo be gerda no faalirawo. Idan si tawi ko on ɗon ella ƴettuɗen, haray ɗi mbuuɗi men ɗo, faran Guinée, e faran CFA, e dollar, e euro, e kala ko waɗa mbuuɗi, haray ƴettinde ñaawoore ɗon. Maalikanko ɓen inni, wona ɗum ɗon tun. Ko li annaha thamanul ashiya'i wa qiyamul mutlafat. Ɓe inni wo ɓay ɗi mbuuɗi, kala piihun goɗɗo kun bonnuɗa, ko ɓenta ko jelu, awa ko jelu mi yoɓirta kun. Ko lante a yoɓiray kun mbuuɗi haa sabakaari. Kono fayda maana on ɗon ko gootum. Amma ɗiya piiji nayi luttuɗi, ɗum ko burru on, sha'iru on, e tamru on, e milhu on, ɓe fottani wonde albur, sha'ir, ɗiɗo o représenti gabbe ɗen. Kala gabbe. Ɗo haray no naatori ɗo. E tamaro on no représenti dinɗe ɗen, gasotooɗe wuuraade. E melho on lanɗan ɗan no représenti tawabil, moƴƴinirɗum, waɗirɗum maafe ɗum. No naati ɗon wano kenda, no naati ɗon wano hay o maagi, no naati ɗon wano hay ñamaku. Ɓe yeddondiri moƴƴi non, e anndugol ellaaji wonɗi ɗon ɗin, ɓay ko si ɓe anndi ellaaji wonɗi e ɗin ɗon ɗin, ɓe ndaara non, est-ce que o ella ɗo no e no ɗaa maa no ɗaa maa no ɗaa. Si min ni jooni e misal, min na ɗo jooni Amir, ɓe ɗo ɓe gañike. Ka darsu ɗo ɓe gañike, kamɓe ɓe woni admi. Ɓe mo woɗa ko fii honɗum? Ɓay ɓe mankata darsuuji ɗin. Ɓe reftoto. Nde ɓe ara, ara ɓe hippi kufna. Mi addi wasfuuji tati. Nden ko ɗum woni ella on. Illa ɓe gañori kon ko ɗii ɗo. Jooni non ndaare, tun goɗɗo inna, "Hee, Ustaz, min men non ko non mi wayi." Mi ndaara non, way, mi oɗo men, o wina, "Hee, oɗo men o mankata darsuuji ɗi. Oɗo men o reftoto. O ka o ari waare mo waɗi kufune." Idan, bi maana al illa al mawjuda fil asl wujidat fil far. Idan, madha naf'al? Idan, nulhiqu hukm al far'i, hukm al asli bil far. Idan, haray mi wi'a, awa an kadi, awa an kadi a gañike. Ko ɗum wiyetee qiyas. No woodi ñaawooje goo shari'a on toɗɗike ɗe, inni ɗum ɗo no harmi. Fanki piiji goo tawa hii le sa ndaari, a taway ɗum ɗo ko watta effet kon, ɗum ɗo kadi waɗay on effet. Karama ko ɓe inni ɓay haray waɗay effet gooto, haray no harmi. Ndaare, beere no harmi. Karama ko ɓen ndaariri ko fii honno beere no harmiri, ko fii no ɓawli. Coca-Cola no ɓawli ko no harma. Donc, ko fii waɗay nguufo. No woodi kadi njaramji goo waɗay ɗi nguufo ɗi harma. Ko ɓay bonnay, ko ɓay no luuɓi. No woodi ñaameteeji goo luuɓuɗi ɗi harma. Ko ɓay bonnay hakkil. Ii, wala. Ko ɓay bonnay hakkil, si hakkil kin boni, on tigi o waɗay ko o jooɗananooki, o wowlay ɗi o haanaano wowlude, o waɗay. Idan ko ɗum ɗon harmini. Eyo, ɗo woni asl, en anndi illa on fil asl. Anndi ella wonɗo on ka neene. Neene on ko ƴi'al woni e mum, imma Qur'aana ma hadis. Idan en anndi ƴi'al ngal neene on ko harminiri beere nden, ko ɓay nde bonnay hakkil. Jooni non ɗaɓɓiten e piiji wonaaɗi e ñaameede ma wonaaɗi e yareede. Kala ka tawɗen ton bonnay hakkil, ƴetten ɗum ɗon kadi adden paaken ka paakuɗen beere nden ɗon. Ɗum wiyetee qiyas. Jooni non, ɗii piiji nayi lintaaɗi ɗo, Maalikiyankooɓe ɓen ɓe inni kamɓe, telen ka gabbe, ɓay hadiis on tuggi alburru sha'ir. Ɓe inni kala gabbe ɗen, ko tawata no waawi wuuraade, no waawi maraade, hara naa ka frigidaire. Ɓe inni kamɓe ella on ko al iqtiyat wal iddikhar. Ko wuurugol tawa no waawi wuuraade, ɗa waawi ñaamugol ɗum lewru lebbi ɗiɗi, hara ɗa e jam, no waawi maraade, hara naa ka frigidaire, kala abbere wa'unde non, haray en wattiday nde e burru on, e shayiru on, haray riba naatay e muɗum. Ɓe inni dinɗe ɗen kadi, kala ko tawata no tetto, maro, yorno, ñaamo, wano tamaro, ɗum ɗon ko nas, ƴi'al ari e muɗum, inabu no naati e mum, e itteteeɗe nebban ɗen, wano tugi no naati e mum, ɓe inni ɗum kadi ɓe bakkindiri ɗon. Kamɓe ɓe ƴetti illa on, wonde ko al iqtiyat wal iddikhar. Hanafiyankooɓe ɓen, kamɓe ɓe ƴetti ko wazn wal kayl. Ko ɓe wi ɗii ɗoo hiɗi ete, hiɗi peese. Kala ko etete maa peese, hay si ñaamataake. Kamɓe aray riba naata e mum, kamɓe ko ɗum hay point. A faala wattugol hakkunde point 8, numéro 8 e numéro 10. Ko be wona kilo e kilo. Sellataɗa kilo e feccere, fii kilo ɗa. E misal. Shafiyankoɓe ɓen kamɓe ɓe ƴetti wonde ko at-tu'mu ko ñaamete on, kala ko tawata ñaamete. Woni no waawi wuuraade, wuurataako, no maro, marataako, yo taw tun ko ko ñaamete, ɓay non ko no wi at-ta'am, bit-ta'am. Ɓenni hara riba naata mo kamɓe mango e lemunde e banana e pomme e ɗum ɗo fof riba naata e sas. Watte hakkunde mango greffier, masalan, e mango hoy kew koy koy. Si a wattitay hakkunde mum, ko kilo e kilo. Sellata kilo 2 ɗa, fii kilo 1 ɗa. Hakkunde banana e banana, ma, naam, banana e banana, ma pomme e pomme. Taw ɗo hunde, ko hunde wootere, ko be fota. Hay so ɗum ɗa no ɓuri ɗum ɗa labeede. Kamɓe ƴettirno. Hambaliyankoɓe ɓen ɓe ƴetti, ɓe inni ko piiji ɗiɗi be ɗi tawa hino tawa e mum. Ko at-tu'mu wal waznu, ma ɗum at-tu'mu wal kayl. Ko taw hara ko ko ñaamete, hara no peese kadi. Ma hara ko ñaamete, hara no ete. Raɓino ɗum ɗo woni ilaluuji ɗin, telenka maɓɓe e ɗi piiji e wi'aaɗi ɗo. Jooni non o adene ribal fadlu, riba ɓurondiral. Riba ɓurondiral ngal, ko so tawi ko huunden ko noone gooto, jinsu gooto, hakkunde maaro e maaro. Sellataa ka wi'a ɓay ko ɗo maaro ko yeeto, maa hi ko ɓurta, maa ko ɗo no lewñi, jooni, maa ko ɗo ko basaako, ko ɗa ko sogera, jooni waɗen kilo 3 ɗa fii kilo 2 ɗa. Gasata. Ɓay tun ko noone gooto, ko yo fotu ter. Ko ɗum waɗi ñande goo Bilal, o ari o tawi tamarooje labaaɗe kese no yeeye. O inni ɗee ɗo, ɗee ɗo ko Nelaaɗo tun foddi e nafaaɗe ɗe. Honno mi rewrata haa Nelaaɗo nafoo ɗe? O pii jiifaaji makko ne o tawi o mara hay mbuuɗu. O inni jon tamarooje ɗen, miɗo mari tamaro hoy kikkoy. Lan faala addude koy kikkoy, waɗen kilo 3 kikkoy koy, fii kilo 2 ɗee ɗo, hay ma hay si ko kilo 1. O inni addoy. O addoy tamarooje kiɗɗe ɗen. Ɓe ɓurdindinni hakkunde kese ɗen e kiɗɗe ɗen. Ka etugol maa ka peesugol, o hendi ɗe kese ɗen seeɗa. O ya hendi kiɗɗe buy. O addan Nelaaɗo, Nelaaɗo maɗɗi nafi seeɗa maaki. "Eh, Bilal, e tamarooje ma no weli dey. Honno heɓirɗaa ɗe?" O sifi honno heɓirɗo. Nelaaɗo maaki, "Kahn, kahn. Aynu riba, aynu riba. Puf, puf, puf. Ko riba on tigi ni, ko riba on tigi ni." Nelaaɗo no anndi ɗen tamarooje ɗon e koy tamarohoy Bilaali. Ɗum waawataa fotude kilo e kilo, hay feetro yeeyataa ɗum. Nelaaɗo maaki ko watta, ko tamarohoy ma kikkoy yorkoy koy, a yeeyay koy watta koy mbuuɗi. No woodi woɓɓe goo ɓe yahay ko koy ɓe faalaa. On yahay ka marché, on tawa e woɓɓe ko tamaati ñolɗum, goɗɗum ko ɗum ɓe woni e soodude. Woɓɓe no haykude, woɓɓe no soodude. Yeeyaa koy haa gayna. Mberu wo mbuuɗi ko heɓuɗaa kon ara soodaa e ɗe tamarooje moƴƴe ɗo. Ɗon no gasa, a heɓay ɗon seeɗa. Ko non gerdetee. Idan ɗum ɗo riba, tawi ko jinsu gooto, ittahada fil jins wa fi illati riba, fala yajuzu fihi tafadul. Ɗon ko goo. Wan nasa'i e riba an nasa. An nasa ko neeɓondirgol, nennondirgol, haa ronaali junngo e junngo. Oya ƴetta ɗum ɗo, wonoya haa neeɓa non o addoya. Ɗo jooni ɗii ɗo piiji lintaaɗi, si tawii na huunde wootere nden, wona e o anndi. Jooni maaro e maaro no wattite. Maaro e mbahe no wattite. Jooni ko maaro e mbahe wonɗen e wattite. Ma maaro e bantara, ma maaro e foññe. Ɗo na jinsu gooto. Kono sella ka ɓurdi ndin ne. Ko woni, naa yo nennondir. Sensugol hakkunde franc Guinée e dollar, en wiyata 100 dollars, 100 franc Guinée on ko 100 dollars. En waawi ɓurdindinnude. Naa ella ɗon ko haaldi fotti. Kono ko ihin, ihin. Yadan bi yadin. Haa an bi haa'i. Si tawi tun ɗuma ƴettaama, si ɗuma addoyaa, e hoore en haaldi en fotti. Jooni ƴettu ɗum ɗo tawo, bon, a aranoyay non ɗuma. Ma mi addo, jooni mi ƴettu ɗum ɗo, mi nawa, mi arano, mi addoyay non ko maa kon. Ɗum ɗon dagataako. Ɓe mo be jonna oya ka majlisil aqd. Ɗo woni riba annasi'a. Almaaki, "Iza ikhtalafatil ajnasu fabi'u kayfa shi'tum iza kana yadan bi yadin." O wi, "Fi naqdi," ka mbuuɗi, "wal mat'umi," e ko ñaamete, "la fil ma'i," na ndiyam. Maalikankoɓe ɓen, kamɓe fof no fotta ndiyam ko ñaamete. Ɗum ngam no fottana ndiyam ko e ñaamete jeya ka. "Wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy." Kono ɓe ittintinni ndiyam ɗam. Si o jus ma ɓira, si en wattitay hakkunde jus, hara ko noone gooto, ko yo fotu. Poti kunɗa, si tawi ko 33 millim, kunɗa kadi taw hara ko 33 millim. Si ko ɓiraaɗa, si ɗo ko kilo, yo taw oɗo ko kilo. Si tawi no jooni ko ɓiraaɗa e jus, no sella, waɗen kilo gooto, honno, litre gooto, litre gooto ɓiraaɗan, fii litre 2 jus, masalan. Ɗon riba naata e muɗum few. Woni heddi ndiyam. Maalikankoɓe ɓen ittintini ndiyam few. Ɓe yiɗi ndiyam kan riba naata e muɗum. Ɓe inni fii honɗum? Ɓe inni no ɗuuɗi no weli heɓude. Alaa problème. Idan, si en wattite jooni hakkunde ndiyam e wonɗan ka buteeje ɗan, e ndiyam wonɗan ka saasehoy, no sella, ɗa litre 5, ɗa litre 3, e misal. Ka Maalikiyankoɓe ɓen. Karamokoɓe go jaɓa ɗum, ɓe inni hay ndiyam, ɓay tun ko ñaamete, ko be fonne ter, ɗa litre, ɗa litre, sellata litre 2 ɗa, fii ɗa litre 1. Fii no ɓurdi, ɗam ɓurdi welde, ma ɗam ɓurdi cellal, ma ɗam ɓurdi ɗum ɗo, ma ɗam ɓurdi ɗum ɗa. Kono kamɓe Maalikankoɓe, ɓay kamɓe on ɓe wonde nge janngande ɗo, kamɓe ni ndiyam ɗam ɗum tawaaka ton. O wi, "Wa harramu fil bay'i," ko ɗo o hattini talen ka riba, o addoyay mo yeeso, riba duyuno on. Kono o lombi ɗo piiji goo harmuɗi, ka ngeygu e hoore naaɗi riba. Ko min ni on, ko yimɓe goo no sikka ko harmi ka ngeygu wo ko riba. O inni, "Wa harramu," ɓe harmini kamɓe karamokoɓe ɓen, "fil bay'i," ka ngeygu, "katmal aybi," suuɗugol ayibe. Suuɗugol ella, wonɗo e piihun yeeyetee kun kun, faamina kun alaa ella, yeeyira kun wasi kun alaa ella. Ɓe wi ɗum no harmi, ko janfa. Ɗum alaa kay waɗeede Madina ka. Fof, ɗum ɗo fof ko premier qualité. A yiyata tan yeeyo deuxième qualité. Ka. Min ɗo fayda mi yaal ɗo yeeyo deuxième qualité. Ɗum ɗo fof ko premier qualité. Ɗum ɗo, ɗum ɗo no moƴƴi, hey, hey. Yimɓe ciko, ɗum artu yimɓe cikondiri. Alaa problème. Alaa yeeyo ko mari problème. Wayra noon de, hara problème no ɗuuɗi e muɗum haa feƴƴiti. No, soodu tun, ɓen sooduɓe ɗo ɓen fof ɓe heɓaali problème. Hara mo anndi problème no nder ton. O wi ɗum ɗo no harmi. Ɗum woni khiyarul aybi, si sooduɗo yi, o yi ella on. Tawi jaka o ella no wooduno e piihun kun. Ado o soodugol kun, haray mo suɓindinna hakkunde artirgol kun, hetta coggu makko ngun fuu. Ma o arta, o artira kun, ɓe ɗuyta coggu ngun. Ɓe itta coggu ayibe on. Ɓe harmini ɗum woni go'o. Wal ghisha, ko non kadi ɓe harmini jillindirgol ko boni e ko moƴƴi, wa'indinna wasi fof no moƴƴi. Ghish. Almaaki, "Man ghashana falaysa minna." O anndi, o ar, kanko Nelaaɗo, o maakata on ɗon hadis. O aro tawi tulde maa joowere ñaametee, joowere ñaametee no hibba. Ñaametee non mo yiɗaa ɓuuɓude. O sorni sookewo makko ngon ka nder ñaametee, ɗum kolli makko ɗi meemoy ko ɓuuɓi. O yaltini kolli ɗin, o tawi kolli ɗin no ɓuuɓi. O maakani yeeyo on, "Ma haadha?" Ɗum ɗoo no. Honɗum waɗi ɗum? O inni, "Asabathu sama, leefu." Ini, "Halla ja'altahu fawqa hatta yarahu nnas." Jooni non ko ɓuuɓi ko suuɗii nder ton, ko hay ƴettaa ɗum yaltintinnaa ɓaawo, ɗum wontira dow ga yimɓe ɓe yi'a. O maaki, "Man ghashana falaysa minna." Mo janfike men, menen julɓe ɓen, haray naa e amen o jeyaa goy. O ghishu ɗo no jogii nooneeji, nooneeji. No jeyaa e ghishu on, piihun kikkun, loota kun haa kun laaɓa, wuja kun nebban, ɗumanno haa faamina ko kesum, yeeyira wasi ko kesum. Ko ghish. Otowal kinngal, pentira ngal, ɓonta pentira haa moƴƴa, inna ko sorti port, tawa ko fenaande. Suudu hindu kodu, koɗo no faala soodude. Repentira ndu, pentira haa moƴƴa, waɗa ampulji ɗum fof jalbina. Taa no anndi maadi ko yoko yoko. Inna e ɗum ndaaru, ɗum neeɓaali ko darna. Ɗum kadi ko noone ghish. Ɗum ɗo fof ko huunde nde Lislaamu jaɓaa, mo waɗi hara e waɗi ko harmi. Ko noon ɓe harminiri wan najash. E ngu ngeygu ɗo ko wiyetee najash, bay'u najash, najash ka haala Arab ko townugol maa ko memmingol. Ɓen najashal kalbu iza rafa'a rijlahu liyabula. Bare sino soofude towna e koyngal ngal ni, ɓenen ko najash. Sa maƴƴi, a ari jooni e mbaroodi no waali, kullum buruure. Husuusa goɗɗo no waali, no wedditi, no. A addi o waɗi, hey! Ɗum pompol on to ko ɗum hawto ɗon, ko ɗum ko wiyetee ko najash. Ko ɗum faandaa ɗo ka, ɗo, ko musawamatu fi sil'ati man la yuridu shira'aha li yarfa'a min thamaniha. Ko faandaa ɗo, ko mo faalaaka soodugol piihun, o terma kun, o yoɓa bus, o faalaaka kun soodude. Fii faalaaɓe soodude ɓen, yo ɓe ɓeydu piri, ɓe yoɓa buy. Enen ɗuuɗaaka meɗen, ɗum ko Senegal to ɗuuɗiri. Jooni lan yeeyude o téléphone ɗo, lan faala heɓirgol mo 5 millions. Jooni min e Amiru en ɗo meɗen wondi, min e Alhaji Ibrahima en ɗo meɗen wondi, men ɗo woni groupe o. Min he, si client ari, so yoɓi, yoɓon senngo dow ko o yoɓi kon ɗon moƴƴi, waccanon mi o téléphone, manton mo ɗum ko Samsung ɗi, hay ɗi welaa heɓude. Cheikh Issa ara ɗo jooni, ene mawɓe, o téléphone ko jelu yeeyetee? Ko 5 millions o yeeyetee, mi ɗuyta noon hay mbuuɗu. Ye, 5 millions? Non woodi. Min ko 3 millions no miɗo wakkili. 5 millions no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Amiri on ara ɗo inna, ene, o téléphone mon ko jelu yeeyetee? Anndi o annda ko menen woni groupe o. Ɓe nda ko 5 millions o yeeyetee. Ye, 5 millions. Min hay 5, mi ɓeydani on 500. 5 millions 500, yeeye lan yandi fi Allah. O sifa ɗiɗo, miɗo ɗaɓɓi ɗum haa ronki. Ina, non, non, accee ɗon, puisque ɓee ɗo no ari ɗo tawa meɗen fuɗɗondiri, min ko neɗɗo mo mi konngol. Faalaaka, ay ɓee ɗo, he, mawɓe, ko enen fuɗɗondiri. So reenaaki ko mi yeeyay ɓee ɗo. Alhaji Ibrahima en kadi ara. Ene, o téléphone mon ko jelu? Ko 5 millions mi woni mo yeeyude fewndo ɗo. Mi, o hay si ko 6 millions yeeyi ɗo min mo, mi yoɓi mo 6 millions. Mino ɗaɓɓi o haa ronki. Mina o, min e ɓee ɗo meɗen fuɗɗondiri. Ene, on yoɓay 5 millions, o mi jonna mo kaay mi yeewi ɓee ga. Andi jooni ɓe memmini ɓernde nden. O miijoto jooni na, "He, ndaara, ndaara ko keye woni mi e laawaade ɗum. Accu mi wakkilo." O soodoya. O itta o sooda, kanko mo felliti, ko jonkol ngol o yiidi, awa ko yiɗanɗo mo, ko wowloowo goonga, hay woɓɓe yoɓi ɓuri ko o yoɓi kon, kono mi wakkilaaki, annda ko ko haldana. Ɗum woni najash. Jooni noon so o sooda mo 5 millions, tawa ɗi no yeeye 3 millions. O yaha ɗon, o yiidoya e mbarinjo makko. E, no mbarin hannde, hannde Allah hawrina hannde e mawɓe. No, ɓe mawɓe no jogii konngol. O sifano ɓe qissa on. Ɓe naati mi yiya téléphone on ko. O, ko ɓe yeeyi ma 5 millions. Ɓe janfike ma. Ɓe, ɗi ko 3 millions, addo 3 millions, mi addanta jooni sifa makko. Am yalta, a yaali, ko gootum ni. Ko non o fuɗɗo wiide. Ay ja ko huɗa ɓe janfilan. Ay ja huɗa ɓe janfilan. Tan ɗum ɗo dagaaki. Ɗum ɗo no heewi Sénégal. A aray wowla prix on tun, wa 10 furtoyo to ara yoɓa. Ɓuri ko yoɓuɗaa ko. Kanko ɓude, jogo ka jogiɗaa ɗo, ma dirtina ley, ma feƴƴa. Tan ɗum ɗo kadi no harmi, no jeyaa e riche on, o wi ka khatbi shaybi. Wano waɗugol foore puri. Puri, ɓawlingol puri. Jooni na jogii yette soojo ɗo yeeyeteeɗo. Kono o furɗi. Ɓe furɗi. Mino reeni ɓe koy. Ɓe furɗi. Waare nden furɗi jooni non. Si goɗɗo ari soodugol ɓe ne, "Ah, no, ɓe ko mawɓe ni. Ɓe ko mi yoɓanta ɓe, ko mi yoɓanta ɓe ɗo 50 millions." Jooni non mi ɗaɓɓa lafoore, mi umanno, mi wuja waare nden haa nde ɓawla kirwa awa suka. Kala ka purol woni, fop mi ɓawlina kir. Kii ko suka, o, ta ndaaro hii, o ko suka ni. O suka ko 100 millions, sa yoɓata ɗum ko suka kendeejo ni, hannde o ko go waawi gollude kon. O soodoya, o lafoore ko ɗuuɗi, o ko ɗuuɗi, ko nder lewru wonata. Ta fuɗɗike ɗum ɗumannaade. Yaltitoya noon, puri ɗi yaltira seeɗa seeɗa. La ilaha. Ay, ye mawɓe fenayno jaka, jaka ɗum, ɗum fof ko wuja ɗum jaka. Ko noone e janfa. Hari ɓe waɗa no fewndo ko yette so ɓe yeeyete. Woɓɓe waɗira en noon wano jooni hara fayda woni jiwo on, jiirra on fayda woni wa yummiraawo. Jooni noon mo faala yeeyde wa so tawi ko jiwo mo ani kecco. Puri ɗin, suuɗugol puri ɗin, ko waɗugol nafoore on ɓawlina. Wayna mo wa si ko jiwo. Ko jiwo on ɓuri seerude prix e de yummiraawo. Hari ko ɗum, ɗum ɗo ko noone e janfa, ɗum ɗo hino harmi few dagaaki. Enen, ɓay miɗo anndi Madina, imaanu Madina ɗum ko memminoto ɗum sowno o, nde wootere hara memminike. Hannde darɗen ɗo nani, inchallah, gayniten dambugal ngal janngo, inchallah. En torki Allah subhanahu wa taala yo Allah faami en kadi na faamu selluɗo. O arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen, ko mo jaɓana ko wonɗen gollude, ko o arsika en arsike ɗuuɗuɗo, hara kono ko dagiiɗo, laaɓuɗo pos. Hara o ñamminaali en ko harmi, o yaafo en ko nange faljude ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Aleykum salam. Inna lillahi.